Naam. Mo ene nodda aliyati yo mo. Naam. Liggina ɗum, so tawii en mbii noon. Naam. Mo ene nodda aliyati mo haa daro. Naam. Wanna ɗum ko muusi. Naam. Liggin ɗum liggey muusɗo. Naam. Woni en mbiyata travaux forcés. Naam. Liggin ɗum ko boni. Iyo. O baɗoowo noon saɗa anndi on. Naam. Allah noon wii, sa anndaa mi sifano maama. Naam. On ko yadu'ul yatiima mo ene yerƴa alyatiimu. Naam. E wala yahuddu, o hirjintaa hoore makko. Naam. O hirjintaa goɗɗo mo wonaa kanko. Naam. Ala ta'amil miskiini, e ñamminde miskiino. Naam. O ñammintaa. Naam. O hirjintaa kadi ñamminoowo yo ñammin. Naam. Baɗoowo noon o. Naam. Ko on woni mo haalantu ma. Iyo. Ko wayno Walid ibn al-Mughirata, naam, walla As ibn Wa'il. Naam. Aaya o jippi koye ɓeeɗo. Naam. Woni nazalat fi As ibn Wa'il. Naam. Awil Walid ibn al-Mughirata. Naam. Won wiiɓe aaya o jippi koye As ibn Wa'il. Naam. Won wiiɓe jippi koye Walid ibn al-Mughirata. Naam. Won wiiɓe jippi koye Abdullah ibn Salul. Naam. Kala baaɗo no ɓe mbayni tan naati heen kam. Naam. Qur'aana kam yahat tan ko haa ɗum. Iyo. Fa waylun. Naam. Konngol lepte. Naam. Walla caangol ene to jahannam. Naam. Lil musalliina, woodani juulooɓe. Naam. Ko juulooɓe noon, ko caangol jahannama ngol woodani. Naam. Alladina no ɓeen hum. Naam. Ɓe ngannduɗaa kañum en an salatihim, ga juulde mumen, saahuuna, ko welsintooɓe. Naam. Yuakhirunaha an awqatiha. Naam. Ene neenna juulde nde. Naam. Ga waktuuji mum, wala yaf'aluna ba'da dhalika, te kadi heen saaji heɗe ngoppa. Naam. Ɓe njoɓata. Naam. Ko ɓeen caangol jahannama. Naam. Woodani. Naam. Ko juuloowo. Naam. Mo juulde nde alaa e mum batte. Naam. Wondaaka. Naam. Ko on ngol ɗo caangol woodani. Naam. Walla juuloowo. Naam. Jeeñintooɗo juulde mum. Naam. Ngol ɗo caangol. Naam. Ko oɗo woodani. Naam. Caangol jahannama. Nan toon. Naam.